bismillahi bandiraɓe tedduɓe on calminama e inɗo monama e jettode eɗen kuccidirɗo e musidɗo men tedduɗo biyeteɗo so ifra Yero to cuuɗi men kayit Jafaria mo waɗanen ɗo yimere Nganndal bisimilla so ifra Yero. A jarama no feewi Alassane Kane gollema jooɗi peewi Nganndal. somi yi gandu mi yooɗe Nganndal mi yiɗa dañde Nganndal. somi nani gandu ina haala mi weltomi hirana Nganndal. gommi almuɗo janngowo beele mi serta e human binnagal nde kumpatimi bindi gandumi tigi holko woni ɗemgal. nde wendimi ɗemgal ha gandumi ɗum woni wonki leñol jimi dariɓe ina nodde yimɓe janggude ɗemgal leñol. tammi kuɗol kufmi ɗerewol miɗi winnangol jimol. ñambumi tinɗi baylaɗi e bindi cinkiraɗi Nganndal ko needi muñal jiitata dakam e Nganndal. mon yiɗi waɗɗade puccu ndaɗo aduna o foof yo ɗabɓu Nganndal. sa yiɗi hodde galle konno aduna o foof tabiti muñal. kala jiɗɗo tamde lampa jaynoto ko aduna o foof yoɓoto ko needi pellital. ko ɗe tati nonɗuɗe cinkara cuuɗa Nganndal ko muñal woni coktirɗe dame dañal ko bindol woni fawru Nganndal. ko kam moftata renana en coñce ñeeñal. Nganndal ngal ala bindol yeru mum ko tindol bojile demoyal ƴewɗum no way hewde jingol. ɗum ko duuɗe mawɓe men nde ɓe ngalano bindol. ko Nganndal mahara gollal sinkoro bawal. ko gandu arto yimɓe juulal ha e duɗal. ko gandu arto jafto kala namdal so ngalu wiɗi sinkoro Nganndal hayso maadi yooɗi ko Nganndal. Nganndal ko cinkal hakkille no lampa lewlawal janngu kebbina dunca jaynoɗa pooyal uddita duɗe ballita ɗemgal. yontanmi noddi on ngari ɗaɓɓen Nganndal ndiwen peccuru kaɓe teelal leñol men ko gotol ɗemgal men ko gootal so en ndiwi wonan en peewal. luure kewɗe e pecce ndeke ko mankude en Nganndal woni leñol ko ɗemgal e pinal so en keddi e nefodiral kami duñodiral paamen taw en cukkani ngol kelol. enen kala kawren jaaden e gotol e bolol ndiwen gañomen ha nanne moye peñol. mi jaari onon daraniɓe gootagu leñol yo Allah yoɓon e darde mon ngol leñol. ifra Yero so Allah jarama on jarama.